jam hira mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe diniral jamma bela yo Allah yurmo musidɗo men Dialli Safo ɗum kanko dendagal mayde julɓe en garti ha hande jokkude ɗo yewtere nde gonnoɗen e dow mum deftere siira nde musidɗo men ceerno Harouna Sy tawi joni jokkoten ɗo ko yowre nde hefereɓe Makka jawno nulaɗo o sallllahu alayhi wa sallam heferɓe mbati to batirde mumen to nanodiri caggal Abou Dalib jaɓani neede ɓi miimo te jaɓani tottude en nehen nannen mo e haare he hay goto e wuuro ngo koko sooru e suudu haasimen ndu so wona Abou Lahab on mo wondani e mabɓe koɓe ballata Mouhammad ko hay goto hoto yeeɓe hay hunde maɓe pecco ɓe loha saabu ɓe jabdata heelidde e ɗomɗidde saabu Mouhammad tan ko noon keɓirten mo mbaren mo ɓe ndenti ɓe ɗeeɗi ɓalli maɓɓe ko ɗam ƴiƴam ɓe mbaɗi daha ɓe mbindiri kaytol nanodiral ngol e ɗakkoy ngol to nder suudu kaaɓoto ngam tenkinde ɗum Abou Dalib noddi baru suudu ndu fof ari o holliri wonde ko feccude ɓe ɓe jiiloto ɓe poti ko jabde tamodirde e rende goto e maɓɓe yo jaranɓe heeɗude e ɗomɗude saabu so ɓe kaɓi ɓe certi ɓe ɓurtoto sembe jimtaɓe kalfaɓe keedaɓe e duñoru ngu ko wawi wonde kala Mouhammadou koye suudu men ko ƴiƴam men so ɓamtima ko goto e men ɓamti te ma o ɓamtoto e won e ɓeene men so bonirama ko goto e men bonira te ma ɗum bonnan ɓen kadi e men koyen ɓiɓɓe Hasim koyen goto tamodiren tiiɗen kuule ɗen kisen o wiɓe min leeɓol ɓanduma ko gotol ɓuranimi suudu maksumen fof kamɓe fof julɓe heferɓe ɓe jaaɓi ɓe jeggi galleji maɓɓe ɓe gondoyi to galle Abou Dalib mo joguino tawi ko ladde heedi ɓesgu Hasim yowama yowima ɓe jowodima to adan ɗo caɗele kewani Hadiza ko galo Abou Dalib ina jogui Abbas won ko jogui ko heddi ko rewi hen ɗum namdino ko ballodiral ɓe ballodiri wiyama winduno kayitol ngol ko Mansour ɗi Ikrima wiyama kadi ko Bahid ɗi Amer ko wawi hen wonde foof nulaɗo Allah nde nani windama huuɗi on bindu Allah waɗi peɗeli juuɗe on ɗi colti caami ɓe keyɗi toon ɓe ɗomɗi ɓe lori ɗum muusino no feewi nde wonno hay jaɓoɓe wujjitade jeeyaɓe ɓe cowat jaru ngu fodde laabi 4 walla 5 ɓe keyɗi haɓe mbatti wosde ha ko leɗɗe eɓe ndefa nde wonno hayso jawdi ina joga hono kalis ko guura o woni mo heɓata ko e juuɗe ɓe e añɓe kono ka gonka foof haɗani Mouhammad sorade luumoji e jeyde aroɓe hijjore beele ina naata e lawol kisal ngol Aboubacry yarama jawdi kewdi e nde yowre ɗum duumima fodde duuɓi 3 fof eɓe muñ eɓe belti e nder caɗele mabɓe biyeteɗo Hisam ɗi Amer ina wujjittu noon saaha foof nawna ɓe guura walla somoyo rimde ngeloba ha tedda adda bana ha loosa tan fi ɗum tiido e mabɓe ɓe jagga
jamma goto Muhammadu holla wonde moƴu ñaami kayrungol o haalani ɗum bammakko Abu Dalib so tawi ko noon kay ɗum firti ko fimde nde firtima tawde moƴƴi Abu Dalib wimo aɗa hooli kayrungol moƴƴi Muhammad o jame kisal ngoni mun o wimo ko noon tigi o kollami ko noon woota ni woni Abu Dalib ummi ɓorni paɗe mum woodi rewɓe makko o tindi kaaba nden joom yowre en ɓe coynima omo ara ɓe mbi ko ni hay ɓe pelliti totoyen Muhammad ɓe keyɗi mawɗo yetti wiɓe Muhammadu hollama wonde kayrol cifnoɗol ngol moƴƴi ɗum firti ko fimde nde fittima naaren nder ƴeewen so gonɗi yowre natti so feni mi totta on mo ɓe kawa miiji holno andirta ɗum suudu ina soha te o meeɗani ɗum soknanede ɓe noddodiri ɓe jaaɓi coktirde gadda ɓe naati ɓe tawi e ngol mooƴi ha heddi hen bindol ngol tawi ko inde Allah nde tan ɗuma fof mooƴi ha laaɓi yowre nde iwi ko hen nanodirnoɓe Abu Jali sali wi ina yalta hen kono yimɓe ɓe fof belano ko yowre nde ɓen ko ɓeɗo Hisam ɓi Amar Jubayru ɓi Abi Umayya Mutim ɓi Adi e goto walla ɗiɗo woɗɓe ɓen en keɓani inde mumen ɓe mbi tawi ɓe nanodirani hey min maayi ko mon ko Muhammadu on kuɗi on jenni on ƴettima on pii ha on kadi ɗum kañum e suudu mumen fof ñamde yarde te on meeɗani nande won arabeɓe mbaɗi ɗum ɗo ina hessini e nder men enen hindu wotere ko kayɗe bindol gonno mawƴu ñaami kayit boni bindi ciifanoɗi majji fimde fittima batu ngu dulñiti ɓe jowtima kooti ɗum waɗi koye hitande 617 hitande 1917 caggal jibinere annabi Isa ngaren e sunare nde ngal ɗo damal ko sunare nulaɗo Allah diine ɗe ndirtinomo dertande lobbere kono aduna ko saari sunu ko weli eko metti mbaɗata ko jobbi dawaɗi ala ko ari duumade e nder nde hitande 620 sunare mawde ko ɗima ɓernde nulaɗo Allah ko adi ko sankare Abu Dalib mbam makko joom jeero defo makko mo yeebaki o paliɗo juuɗe añɓe ha jarin ɗum heydude e ɗomdude kamɓe ɓesgu mum e nayewu mum billowo boneji ɓamtuɗo needi makko gila e duuɓi 10 ha hande o omo yara e duuɓi 55 timmude omo woni joom galle ɓesɗo gañaɗo bandi ko en sandulimɓe Abu Dalib wonino joom korsa labtuɗo faade e Muhammad woni kulaɗo kettaɗo kanko fof e wasde naddemo e ɗen diine ɗe o dandata ɗe ɗe o heydanta ɗe ɗe o ɗomɗanta ɗe tawi ko gacce haɗimo naatde haade makko jaleede omo wiyanno so mbiɗa naate o diine mi aran tan mi naata tawi ni mi tefaka omo wiyanno kadi so wonano ma añɓe mbi ko mi kulɗo mi naywi mbiɗa huuli mayde ha nanmi e diine mami naade majji ha beltoɗa kono ɗum ko sabu
wonde o meeli habde Abou Lahab gele ko ɓooyi nde Mouhammad mo jami kisal ngoni mum noddi gila e fuɗo on Abou Lahab wiinomo Mouhammad wi ko ya dofto ɓinguel ma ɓinguel hon Aliou omo andi diine ɗe ko gonga kono omo doga felore nde o tampi nde noddi galle o kala o waggini ɓe rewde e Mouhammad o wiɓe o addi ko gonga yoɓe ɗoftomo ɓe nanodira e kala sifa bawɗo yande Mouhammad wimo baba sa waɗantu woɗɓe ɓural waɗ hoore ma e ɓural anne Abou Dalib wimo ko ponmi wadde Mouhammad mo jami kisal ngoni mumo wimo seedno tan tew heɗo ala so wona Allah mawɗo wimo ɓinguelam somi hulano ñiŋore yimɓe wiyede mi hulinde tampumi nde tan mami seettintu mboɗo andi aɗa woni e gonga te mami weltintoma sabu mbeɗa yiya soosiji korsa e guite maɗe ɗe on korsa ƴerowo e becce ma hen yimɓe suudu ndu hewɓe ina gonno ɗon hay Abou Lahab e Abbas ina gasa ko tawtorede on Abou Lahab e Abou Soufiane wiyama noon tawi ɓen ina mbiyamo joye jokala rento yeddude e allaji taniraɓe ɗi dey haɗimo tuudi kono wiyama ni hayso gonɗinaka wonde Abbas torinomo e hunuko mawɗo tawi on dande nde ina famɗiti o wi Abbas wi Mouhammad o wi Abbas Mouhammad mo jami kisal ngoni mun welto baba ma haali konngol jinnoɗa nandugol woni seetini mawɗo o taƴi Mouhammad ina fawno hoore nde koyɗi mum fawti wi hefereɓe ɓe ɓame jaada e makko o sankori ko duuɓi capanɗe 87 wiyama tawi Mouhammad ina yaara e duuɓi capanɗe 49 e lebbi 6 e balɗe 11 capanɗe 5 hirande wadde omo fota jibinede e hitande 500 capanɗe 33 caggal jibinede annabi Isa balɗe 3 tan pawri hen nene Hadiza ne sanki ko woni yummum julɓe ɓe ko kanko yiɗi nulaɗo o gila ala to ala ga o yiɗiri ɗum sabu Allah tan belnotonoɗo mo sembinowo mo nde weli weɓani nde nde o addi kesum ndeya o fenna o huɗa gueɗe bonde kala kaala o debbo adi jabde islam adi gonɗinde Mouhammad ko debbo jabbimo nde o arti omo fayi ndeya susnimo muññimo ɗohimo e nder mum nene Hadiza ko bawɗo yidde cattuɗo gilli fecco ɓernde jurum deero joom mbooɗu ɓuuɓɗo juuɗe saha goto rewɓe Ɓuraysiyen ɓe peññini ko ñohanno less Hadiza ala hoore holi no neɗɗo ittirta jawdi mum pondi ni ina rokka gorko mo ala hay mbuuɗu ko gorko kay faggoto adda nde o nanti kaɗo ɗum noddi Batu rewɓe inne andeen ɓe fof poti o wiɓe mi nani oɗon mbiya Mouhammadou ala ko ɗaminimi e wondude emo ala hay mbuuɗu ko kanko ko hanki wonno ko alano hay mbuuɗu hande o mi rokkimo jawdam kala ko min woni joni mo ala mi monni
kanko resimi jogimi no jogorɗon ni batu fusi e dow kawisa ina ɓeydi e nder hakkillaji ɓe rewɓe ɓurasiyankoɓe nene Hadiza ɓe gurdi duuɓi 25 o yaari kanko ko duuɓi 65 o jibinini nulaɗo o ɓiɓɓe jeegom ɓen goni Hasim Abdoullahi Zainaba Rogi Ummou Kalsoum e Fatimata Bintou Mouhammad en paami ɓi nulaɗo biyeteɗo Ibrahima o ko debbo Afrique najo o misiranajo o jibini ɗum hono Mariata Hadiza fof e heccude nulaɗo Allah o sibo heccimo duuɓi 15 o meeɗani yeddude ɗum o meeɗa mawnikinade dow mum weeɓani de Mouhammad mo jamme kisal ngoni mum nawlirani e gurdam o debbo ha nulaɗo o yalti aduna ɓernde siftoroji mum koɗi koye o debbo Aissa ɓi Aboubacry nde hurti to galle nulaɗo o humpiti yidde nulaɗo o e oye debbo gadano luttiɗo e joomum gila ni o hurtaki o wi mi meeɗani hirde debbo ha heeɓi no kiddatmi Hadija ni hayso tawi min tawdirani waɗi noon ko nulaɗo haalata tan ko haala Hadija hayso hirsi dammowol ko sehilaɓe on o yeɗata ko ɓuuri hewde ko mbimomi elle mataw aduna ala rewɓe woɗɓe so wona o Hadija tan o jaabimi omo limta ko alda e gasde majje on debbo gonka on to aljanna jorgol galle mum ɗo hay dillere wotere haljinta ɗum hay mettere gondigo wotere tampinta ɗum nden haala ɓi Huwayled miñum Hadija ari e galle amen salminde nulaɗo nde tan nde o nanno dande on debbo tan o siftori Hadija on haala mum e haala Hadija kañumen nandi sawtoji ɗon tan yo so nulaɗo ngo wayli ɓernde nde hecciɗi jite ɗe jooki fegmi ɗum ko Aissa haalata kirmi mbimomi ko ari e ma siftorde ko ala e gasde ɗe deweje arabeje colɗe ɗe nayowu ñurɓilini jeese mumen ɓen ɓe ɗakkudi mboɗeri beele Allah lomtinananoma ko ɓuri ɓe hono ɗe geɗe kala ustani so wona ni ko ɓeydude yidde o yinno on debbo jaɓɓiɗomo jaɓi o jaɓanimo dadi ha tiiɗi ngam wallude filtinde e firtude peeje añɓe ɗe Mouhammadou wi koye rewɓe nayo ɓurɓe moƴƴude ɓe o jiya kanko Hadiza gadan o ko Asiya debbo Firawuna nehnoɗo Moussa o ɗimmo o ko Mariam yummum annabi Isa tataɓo o ko Hadija gadiɗo jabde diine Islam ɓe nayɓo o ko Fatimata Bintou Mouhammadou Rasulullah nene mum tedduɓe ɓe Al-Hasan e Al-Hussein ko ɓeɗo yimɓe ɗiɗo Abou Dalib e Hadija caggal Allah ko kamɓe gonno jaale ɗiɗe cellude ɗe tambiɗe tibaka ɓe goni kandorgal hoolare cellungal kergal dengal palingal mbeɗu e moƴƴu coggal damal haɗi añɓe fewnitade nde hitande woni ɗo nulaɗo Allah ɗo hitande hamnide o winde hitande suno
balɗe seeɗa pawi hen tawi won artunoɓe ina gummi Afrique hono Éthiopie ina ɓen sawda ɗi jamaati. Nulaɗo o ɓamti on debbo gonɗinɗo cuusɗo pernoɗo dandoyde diine mum ha gorko mum heddiron. Ngol lawol Ousmane ina jeeya e artuɓe ɓe tawi en ndi on Ousmane ne koye ɓurɓe alɗude e wuro ngo jeeya te ko isum nulaɗo Allah o min Samuel Cissal ngoni mum tawi ko kanko e on cuddiɗo perdino faade Afrique on woni Ruqi Bintu Mouhammad. En paami tan nde sunare eno gandirɗen sifa wuro ngo ni ko damal caɗele udditi. Damal caɗele sabu Abou Lahab lomtoto e honade suudu Hasimnaɓe tawi en majjani faɗande o faɗani o nulaɗo Allah gila ñande dawi noddi ɓe ngam hollidde ɓe e wallinade ɓe e nulal pawangal e mumgal. Damal caɗele sabu Abou Dalib cuusal mum e humpito mum jogii e gonɗingol sabu jertinede ngal gila suho ina yaari duuɓi 12 horma teddungal joga hadise joom peeje baajohoɗo cembinowo yaaduɓe ko yolde mawde tawi kadi suudu ndu fof jabdani Mouhammad. Ɗum hamnima no feewi yurminima kattude jagge ɗiɗi poɗɗe ni colɓiro lawol gotol tawi haa ɗo hoolare dadde e dandude tamaka taw te añɓe hiipini ñiiƴe ina cafti cegeneji ina ngurwa nde fedande nde ɗanaki taw no yiɗirani kono tampiran komo anda ina wawi ko hula ko ɓuuɓa reyum ko Allah tan ɗilotoɗo faaɗi. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ɗo kaften ha ñana wonde so Allah jaaɓi garten e fergo walla jillu makko to ɗayif. ɗum noon Allah jarama on jarama.